Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, bisimilla, en ngartii e winndannde men hannde. Ay, ɗum ɗo, ay baa, ay siiñiiƴe nani. Ay baa nani, siiñiiƴe, ay miimarak. Ay de, miiro nani. Alif, alif nani. Ɗo woni laam e laam goɗɗo. Ɗo woni haa saqiiru. Si suuf. Haa saqiiru. Xale yaa ngi foofu. Alif, laam, ara, haa tonngu, miim, alif jowiiɗo, nuunarak, alif, ay laam, ara, haa tonngu, ay jubriya nani, ay miimarak. Ko ɗum ɗo woni bismillahir rahmanir rahim. Hannde noon, njanngaten ko qaaf toɓɓuɗo e laamara. Ay qaaf toɓɓuɗo nani, ay laamara nani, alif nani, ayna baaliiɗo nani, wow taƴƴo nani, ay zaadeel nani, ay jubru baa nani, ara nani, ay baa joorɗo nani, baa joorɗo nani, alif, ay laam, jubru naa, alif taƴƴo, ay siinara mo ñannguɗaa o nani. Ɗum woni qul a'uuzu bi rabbin naasi, ni winndirte. Mbaɗa miim, mbaɗa laam, mbaɗa keef. Maliki nani, alif nani, laam nani, ay jubru naa nani, alif taƴƴo o nani, ay siinara kadi nani. Woni malikin naasi o. Ngara alif, ay ɗo woni laam, mbaɗa ɗo nder ga alif, nder ga woni laam colal. Haa saqiiru o nani, woni ilaahin naasi o nani, ay naasi o nani. Ay. Jubru naa, alif taƴƴo, siinara. Alaa ko woni ɗo e nde ɗo winndannde ka a janngaano. Nde ɗo winndannde e heewde, ko ɗo nganndataa ko njannguɗaa karfeeje ko ɗiggi walla ɗiggaani. Won ɗo ko bismillahir rahmanir rahim. Ɓe to mbiyata ko qul haa gasa, mbiya a'uuzu. Ɓe mbiya qula, qula, uuzu. Qula, uuzu. Ɓe mbiya qul a, uuzu. Ko gootum. Fof ko ni winndirte. So a wii qula, uuzu, ko ni winndirte. So a wii qul a, uuzu, ko ni winndirte. Bi rabbin naasi, ay bi rabbin naasi, malikin naasi, ilaahin naasi, ko ni winndirte. Wadde bismillahir rahmanir rahim. So a wii qul, mbiyata ko a'uuzu. So a wii qula, mbiyata ko uuzu. Qula, uuzu mbiyata. So a wii noon qul, mbiyata ko a'uuzu. Qul a'uuzu bi rabbin naasi, ay malikin naasi, ilaahin naasi. Gasi. Ɗum ɗo tan njannguɗaa hannde. Ay ɗo, tuggi ɗo, faade ɗo, woni qul a'uuzu. Tuggi ɗo, faade ɗo, woni bi rabbin naasi. Ɗo yenne tuggi ɗo faade ɗo woni malikin naasi. Tuggi ɗo faade ɗo woni ilahin naasi. Ɗum woni ko ñonguɗa hannde. Karfeje ɗe fof fof ko ɗo mbawata anndude ɗe, wonde ɗe ɗo mi janngino ɗe, hankadi ɗo ana aɗa tindine, ɗo ko arde ƴewtade ko janngunoɗa ko, mbele mi ɗiggini walla mi ɗigginani. Ɗo ɗe cañama ɗo, a hollama ba tuggi ɗon faade mimrak ɗo. Ɗo woni bismillahir rahmanir rahimi. Bindol ɗimmiwel ngol, ko ɗon keɓɗa qul a'udhu bi rabbin nasi. Mo les o, keɓɗa hen ko malikin nasi e ilahin nasi gasi. Ɗum ɗo ko ni windirte deftere nde. Sa udditinde, ɗe ɗo karfeje njiyaɗe toon, ganda ɗe ɗo mi jangino ɗe e limtom he. Limto janguɗa ngo, limto bannoɗa ngo, a hollanoma harfere nde, so tawi woni arwande, walla hakkunde, walla sara, no windirte, ko ɗo mbawata andude ɗum hankadi. Ene winde, aɗa yiya, aɗa anda, aɗa faama. To ko jangde wonno ko aɗa holle no ɗe mbiyete. Ɗo non, ko ɗo njiyata, ko kollenɗa ko, nde ko ɗum ɗo woni ɗo, ɗum woni ɗo, nde ko woni, ko ɗe ɗo ndendina, kemmi hen bismillahir rahmanir rahim, kanje ndendina, kemmi hen qul a'udhu rabbin nasi, kemmi hen malikin nasi, kemmi hen ilahin nasi. Kaɗen ɗo, ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañi toon janngo ne ɗigga. Rokken famde e famminde, rokken nande e nannude, rokken jabde e jabnude. Ko musidɗo mon Guiwa Sobi Allah, Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wa salam.